bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗen onon kala mbiɗen beltani mon e ko liroton ko e wadde partagé e wadde mon abonné kadi mbiɗen ñaago yon jokku golle ɗe nde tawno ko juuɗe ɗiɗi coɗodirtan e laaɓa moni fof won banggue mo heedi minen banggue momin keedi ko ɗo tan Allah fecci min kono onenne kadi banggue mo Allah heeni ono ko toon kadi Allah fecci on waddi mo kala e men wonko wawi naftude goɗɗo o tawni ko en distance ko wona ɗum émission Sénégal men hande oɗon gandi hande wonno leydi ndi finiri wonno ni finiri noon sa nani wonno leydi finiri tawan wonno waldi oɗon gandi ko ɓooyani tan président Ousmane Sonko waɗi meeting pattamlamo e émission men battidiɗo en mbino kala ko en ganda e nder oɗo meeting kala ko en paamani hen en paami hen kam président Ousmane Sonko o johni président Diomaye sabu won ɗo o wi Diomaye koye Pastef jeeya Diomaye yo artu e Pastef e ko wona ɗum wonde ɓe tini won debbo kebleteɗo ngam yo ardo coalition Diomaye président kono kamɓe noon moɓe gardini yo ɗow coalition président Diomaye ko madame Aïda Mbodj ɓe ganda goɗɗo ndekete eɗen mbawi famde hande o ko haalanno ko wonko tini gila wona on ñande eɗen mbawi famde e kanko e hoore makko o wino oɗo meeting ma waɗ avant waɗa pendant waɗa après waddi hunde e après o yettima sabu hanki waɗi lettre goto jaltuɗo président Diomaye wonde kañum hanniɗo golle Aïda Mbodj e coalition Diomaye président watti ɗon omo ganduɗa kañum biteɗo mana Mimi Touré ɗum noon waɗi haala mawka ɗon e ɗon kamɓe ɓe ganduɗa kañum men goni Pastef kamɓe mana ɓe mbaɗi réunion urgent ɓe jooɗodima kamɓe ne wadde communiqué mabɓe holludeɓe ha ɗo ɗo yarete ko Aïda Mbodj kamɓe mana ɓe cuuɓi kamɓe ni ɓe mbaɗi coalition mabɓe banggue biteɗo apte ɓe gardinta ɗum ko Aïda Mbodj waddi bandiraɓe ko haaloɓe pular kewi wiide ko laamu lubretaki yimɓe hewɓe mbino soko tawi président Diomaye e kañum e président Ousmane Sonko so nanodiri so jaadi haɓe mbawi yaade ha ɗo woɗɗi kono noon so basel yiiɗi suuɗade ɓoɗɗoɓe goppata sabu so tawi en ƴeewi e nder meeting Ousmane Sonko kanko o yaadani e ɓeɓe ganduɗa ko yimɓe tulmuɓe to banggue tumede won dirtingol won ngaluji won yo jaade mabɓe kamɓe wona ɗum ɓe kalduno e yimɓeɓe ko fawtude leydi ndi e lawol waddi hande soɓe jiidama e ɓeɓe ganduɗa wonko tuuma e koye munen ɗum ko goɗɗum kadi so tawi ɗemgal ummima yo haqqille sor ko hono noon pamirten so tawi oɗo ɓatake windama gila le 10 septembre yalti le 11 novembre wadde eɗen mbawi wiide lebbi ɗiɗi kurɗi ko ɓatake o winda ene wawi tawa kanko Ousmane Sonko o tini ko kewi ko heddi omo fadanno ñalawma moƴƴo ko sukaɓe mbiyata ko bisbu bahba woni ñalawma mawɗo o ñalawma moƴƴo o joni noon bandiraɓe so tawi ene wiyeteno hakkude président Diomaye e président Ousmane Sonko natti welde wonko woni ɗon yimɓe ne mbiya ala ko woni ɗon hankadine kam hay sinno ala ko woni ɗon wonko fuɗɗi wonde ɗon o wawa darade hecci hanki tan haalde ko haali ko hande tan oɗo communiqué o yalta tawni communiqué o ko bindaɗo fodde wonde lebbi ɗiɗi ene mofta ko laaɓi eɗen mbawi wiide
soko tawi Allah ɓilanaki en ɗo faaɗi leydi ndi so renaki ene wawi ruttade e 2021 2022 2024 so tawi Allah ɓilanaki en ɗo faaɗi ɗum noon wawi ɗum hadde en dañji ɗum tan tawa hay sinno ɓe certi moni fo yeehi hocci lawol muɗum tawa ala peeje pewjiteɗe yo ɓeɗo kaɗa yaade élection yo ɓe jaa yo ɓe mbasiyade certugol président Diomaye e président Ousmane Sonko Pastef fusde wona avantage leydi ndi sabu sen ƴeewi fodde wonde duuɓi 4 5 leydi ndi woni koye caɗele woni koye tampere sababude politique waddi hande ɗo yarete so tawi en pini en nani Ousmane Sonko waɗi démissionné woto ɗum bettu en so tawi en pini en nani Diomaye riwimo woto ɗum bettu en kono mone mabɓe kala hande ɗo yarete koko jooɗi ene fadi ha goɗɗo waɗa action président Diomaye koko fadata ha Ousmane Sonko waɗa action wiya waɗi démissionné ko noon Ousmane Sonko jooɗiri ene fadi ha Diomaye riwa ɗum e gouvernement joni noon mone mabɓe kala koko soppini soppude domburu walla soppude jiire kala ɗo jiiɗa ɗum ene soppini sa renaki woɗɗani gaska muɗum certugol Pastef pusgol Pastef beele so tawi Ousmane Sonko yeehi banggue Diomaye yeehi banggue beele maɗum wat nafoore e mabɓe kamɓe ɗiɗo fof gomi wino on nane ko perde leydi ndi kono soko tawi a ƴeewi to banggue poids politique so tawi ene perde hen jogori perdude hen ko Diomaye hol jogorɓe arde gonda e Diomaye ngam nawde coalition Diomaye président ko holɓen ko gonga ma won ummiɓe Pastef ngam rende poste uji munen kono sa ƴeewi ko jogori ko ɓurde hewde ko transhumance ji jogori wonde walla ko wonnoɓe opposant ji ko ɓen jogori arde kuufa Diomaye ko ɓen jogori arde so renaki ni gouvernement goɗɗo sone jogori nomede so renaki jogori wonde ko gouvernement d'union nationale kuusuɗɗi foof ene mbawi jeeyede hen beele on gouvernement ma Ousmane Sonko jeeye hen mi sikkani hande paamen politique leydi ndi politique o ɗo tolni ɗo ene woni ɗo Sénégal jogani rani dañji hen bénéfice jogorani naftorade ɗum joni noon o Diomaye beele so tawi o riwi Ousmane Sonko beele jogorani wiyede o waɗi trahir beele jogorani wiyede o janfima beele yimɓe hakkillaji munen jaata hakkude Senghor e Mamadou Dia beele yimɓe jaata hakkillaji munen hakkude Aziz e Gazouani beele yimɓeɓe mbatta remonté ɗo ɓuuri woɗɗude ni hakkude Mobutu Sese Seko e Patrice Lumumba mawɓe noon ni mbiya laamu lubretake haɓe mbiya laamu lubretake kono hande ɗo yarete so tawi a ƴeewi a ƴewtidima logique pour logique président Diomaye fotani yaadude e Aminata Touré en mana goppa o mo ganduɗa ko kañum woni Ousmane Sonko fotani wonde presque fodde wonde duuɓi 12 o mo ganduɗa kañum woni Aminata Touré en haɓoɓe duuɓi 12 ene haɓoɓe ko ala dernière minute nde coalition o darna nden Aminata Touré ari naati e mabɓe waddi haaloɓe pulaar mbi gaño hanki so tawi jaɓanima hande ko feere mum woni ko timmani kono so tawi en duttima caggal feere Aminata Touré en e woɓɓe waɓe noon so tawi peeje mumen jettinoma pouvoir oɗo wonata e juuɗe Pastef wona Pastef naaɓe gardoto leydi ndi logique pour logique so tawi eɗen kalda saabu Allah kono noon hande ɗo yarete leydi ndi koko jogori darade tem ha diwa no ɗum darorini kadi alay saago yimɓeɓe paama serdude Diomaye e o mo ganduɗa ko kañum woni Ousmane Sonko ɗen peeje ɗin palanji koko lelna gila ko ɓooyi
sabu sa ƴeewi hande kala ko taari Diomaye sa ƴeewi ko ɓuri ko heewde jeeya kay Pastef ko ɓuri ko wiite hande ko kele kañum woni présidence sa ƴeewi ko ɓuri ko heewde jeeya kay Pastef fof ko yimɓe wonnoɓe ɗon ɓe ko arɓe kebbiti kewgal waddi Ousmane Sonko soko tawi ko gonga e mum ko wiyanno ko leydi ndi waɗi ɗum intéressé ko so tawi ko gonga e mum somo yiya won yimɓe ene taari Diomaye haqqille makko yedata saabu haaloɓe Pulaar mbi kala ne jiiɗa tuuba gañoma e koyɗe giɗo ma sa renaki mburu ma moƴƴani ɗon holko giɗo ma o haali e ma ha gañoma o welti ha luuɓi mo tuuba waddi ɗo ɗo yarete en jii dillere mawde waɗi joni noon to banggue gouvernement haadi ko Sonko ardi so Sonko riwama beele ko assemblée faati joni noon Sonko kañum jogui doole assemblée saabu alay saago yimɓeɓe paama wona coalition Diomaye yeehi législative ko liste Pastef yeehi gañi fodde wonde 150 député beele soko tawi o natti wonde e gouvernement he beele ɓeɗon député ji ma goppu Diomaye liggo no fotini liggorade so Diomaye liggaki no fotini liggorade so tawi assemblée waɗi ɗum manan bloqué beele kadi mo wi ɗon on waɗa dissoudre assemblée nationale o waɗa organisé élection goɗɗo te yimɓe ɗe gummi élection wonani manan hay duuɓi ɗiɗi wonani duuɓi ɗiɗi e mbawa waɗde élection ngaji tati waddi ko jiiki jaaka mawɗo ko tampere mawde ko haljare mawde woni jeese men ko haljere mawde woni jeese men hankkadine kam natti welde so tawi en kaldat gonga hankkadine kam natti welde so tawi koɓe suudnoɓe so tawi mone mabɓe foof koko rentino hankkadine kam natti welde joni noon e nder mabɓe hol janfiɗo goto e mabɓe hol mabɓe kadi janfiɗo leydi ndi e nder meeting o en paami hen e discours Sonko min de wonɗo doolam kaaɗi ko heddi ko doole président won nokkuji kewɗi poɗɗi lawƴede ɗi lawƴaka so ɗi lawƴaka systéme gonnoɗo ɗo o ko on systéme tan wonɗo ha ɗo yarete kono noon min wonɗo doolam kaaɗi hen ko heddi ko doole président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woni ko mbinomami o waɗi o juhni Diomaye population gila suwa woɗɗude ɗo yarete so tawi won wawɓe yaade hen koyɗe jaam hankkadine kam wayata no wano sono famirani eno yirani président Diomaye ƴetti ko alliéji takki e muɗum rokki ɗumen doole rokki ɗumen fayida woppi ɓe ganduɗa jeeyaka e Pastef ma wonno yira no heewi yimɓe hewɓe ma wonno jiiri ma wonno pamiri kono kam président Bassirou Diomaye Faye wonno fisible makko ko Ousmane Sonko sabu sa ƴeewi opposant ji ɗi ko kalata ko pop hay hen goto haalata e Diomaye koɓe kalata ko pop hay hen goto haalata e gouvernement koɓe kalata ko pop hay hen goto haalata e régime o kamɓe pop kala e mabɓe mone haala tan ko Ousmane Sonko haala tan ko Ousmane Sonko joni so Ousmane Sonko natti wondude e Diomaye hol fisible mo ganduɗa ene wona hakkude Diomaye e opposant ɗi kadi soko tawi Pastef yeehi wontata ko opposant so Pastef yeehi wontata ko opposant Ousmane Sonko so yeehi wontata ko opposant kadi o wona opposant tokos waddi ko leydi ndi jogori perdude hen ko leydi ndi jogori darade ko leydi ndi jogori perdude hen kala kam no wawi wonde so niɓɓiɗat so leerat kala ko wawi wonde so tawi ngal ɗo jaɓɓal haɓe jaɓɓi ɗum ko leydi ndi perdata hen sabu remonima par la force waɗat ɗum ɗo pop noon yimɓe hewɓe ene darino ngam wadde écarté Ousmane Sonko sabu ɗo yarete transhumant ji ɗi ko jahani e Pastef ko won blocage mawɗo mo ɗum waɗi sinno ko sago won hen tawanno hande mbaɗi transhumé
jeehi Pastef keɓa hen postoji hayso keɓani postoji kam tawa ko e mouvance présidentielle jeeya ɗum fo hande waɗani holmo ɓe mbiyata mo waɗi ɗum mbiyata ɗum tan ko Ousmane Sonko sa nani hay haala yimɓeɓe ɓe mbiyatma vraiment Diomaye ko nehiɗo vraiment Diomaye ala probléme o fof ko Ousmane Sonko waddi haade probléme o ko Ousmane Sonko tous les moyens sont bons pour wadde écarter Ousmane Sonko lawol ngol noon darima wadde carte Ousmane Sonko lawol ngol darima hol doole politique ɗe Diomaye jogui ha yesso ko lawol hol doole politique ɗe Ousmane Sonko jogui ha yesso ko lawol komi anda ko foof kam wonata nafoore leydi ndi komi anda ko foof kam ko population o perdata hen population kam ma perdu hen saabu kam maɗum waɗa kadi rupture bana mo ganduɗa en gandata holto pemɗen bandiraɓe so waɗi ganteɗe haala he min ñaguemo yafuya Windere TV ha yesso ko lawol Thank you.